yahaytarɗo ha jaani heewiɗo joɗɗo darjuɗo yiɗa jama heblana mayde nayi mo weelli jiɗɗo mo jeer woodani heewiɗo kala haldi fooldi ma yiɗani mballi mum foolani jeydi jekki kabdiɗo jeejani heewiɗo ɓesdo hippi yiɗi reeni ha ñembi ngabu hippide coppi ɗali bayeji diwnani heewiji bindo rewndiri ha mawninoye jikke mum ubbi fofof ronnini yellemo jibinani heewiji bindo gergal donkanɗo bookoje mum ko ñaame ko holɗe ala ndiwa cella ñawsani heewiɗo galo kewɗo jawdi mo teddungal mum ala sunagel tan ne yoori jungo ne tambi foftani heewiɗo galo lemminoye jawɗele jibinani ɗo teeli fofo miijotonowo woodani jibinde wuura wuurde daña jawdi weeɓani daññode wasiye bi weemi hisani yo allah wallu ene nder kon toolo won terɗe ko ɓerɗe cuuɗi terɗe gollo feene majjani yo yinnu en ko jeyɗen ko nafoyta en fandinen yo rumtinoy en ko nafata en ko fandani faslun fil hudu'i neɗɗo ma fuygino ma falgiso ɗaykino hawjikino fanka webjikino ko majjani muña moƴƴa wela weeɓa ne woodeja ƴoƴo kaagal wona maale malu malanoɓe tampani yeɗeɗe wawi yiɗaneɗe maleɗe ɓuuri joyre dokkal wona jeero pelliɗo anani yonani dabbel no duugo wele leydi towani dabbel ko dabbo haqqille mo miijo juutani yonani cewngel no famarel doole wammani cewngel kay ko aawa selmo needi e diine woodani yonani kangaɗo no battuɗo fiide haqqille yehi kangaɗo kay ko kaqqilɗo biiɗo juulani yonani gumɗo tan no gite muɓɓiɗo yiide duniya gumɗo ko gumɗo ɓernde majjuɗo diine woodani yoɗani laamiɗo ma nden marɗo jawɗele dewi yooɗi ko ganndo kulɗo allah mo sirku jillani orowul toɗo kuhune ɓurniɗo ne huta jasngel huljankiniɗo newiɗo mo jeyɗo hoynani dañal ko sañju basal ko sunnu aduna ganningel foofere ala heen mo yiili majja yeetani waso e majjere e mawnikinagol doomi halkaare goyti e kulole derɗugol ko a yiiba moƴƴani allah feññini sababu wirni hoddiro majjungel ne ɓawa yetto sababu yana hoddiro ƴoyre riwani so sababu kersinɗo ñiŋa ɗum yimɓe wonta pelgol so sababu teddinɗo wonta manore hoynani wona dañal ko luɓal wona daɗal ko muñal ko jiiɗa e duniyaaru fof falki so andu fandani muñal ɓurata ewre haadde e ñamde tesko ganda battande mum fooli sugara welde mettani cewɗi cembindi tati naftoji kalkoji sa teskitima tawa kawniɗi jiidani hendu e ndiyan e jayinge tati naftoji kalkoji nafoore majjeyne heewine laabi jilbani hawnima hawninde tago tagɗo ko haali tagɗo ɗum nange ko woote hejjien hay gooto wasani so jaaɗa e bangeji fof jikka e mange rewna kono noon ko woote feccaki wonge woodani hulmoɗo hoore rennini laalaɗe waɗi ngande suddi nguru fundi leeɓe tanɗo tannani ngalo kay wona magasinaji haalis e kanŋe e jahoori galo ko ganndo pewɗo diine jonaɗo reerɗani yonani teddude no lasli e laamu gandal e ngalu teddungal ko hulde allah ne juula jillani tesko ko daña fof ko daarol kawde ko e duniya alɗi ko kawruɗo e allah on woni dañjoronkani yo allah reenon mi reeno deeno golneɗɗo loyi reenere hisa ko tagɗo jeyɗo ganndo majjani razagu arzokin min sattaru cuuramin dokkowo cuurowo on woni bawɗo ronkani
sa felliti wiide ma waɗa sabu lillahi hoto miijo heen hisde ñingol wi ko jilbaade hoto yoyto e poos e paawel ma e baganel anndaɗo rismu ma heedi soko jeyɗo majjaani hay sa waɗi magasinaji e keesuji daajaɗi kanŋe haalisaaji so maayde ari a tardani sagatagu yoolima satune leeli arde arsugu basal ko nuskende sagata mo jawdi woodani sagata kay ko golle mum no silama belka tajgol suɗade mum e suurade kesa jotta hiiddani kono ɗoygol ne heewi ñamde ne keewi haaju heewani so arsugo ari sudda gamgol mbaddi feeñani gire kutiɗe ngumata konngudi bonɗi cellata hoolare e birumi ruttade weeɓani neɗɗo ko sirru allah wonkone golla yimɓe ganda ha allah feññinayi nokkuɗo yimɓe cikkani famɗin jaleɗe duniya mayowo anda to fayi jaleɗe kay ko aljanna ɗo sunnu woodani ñamani cuurini hono kebbinɗo deera riba suuri ko ñamɗo ko laaɓi nefɗo ko allah daknani foftere wona hedde dow soroji ne gollane foftere kay ko illeyina to tambe ngoodani laaɓgol yona laaɓde ɓamde conci ɗum tan yona laaɓɗo ko laaɓɗo ɓernde harmini goofi memtani yonani ceeragu kono nokkuji yimɓe goɗɗal ceeragu kay ko sertuɓe diine ɓernde kawrani yonani kiitaɗo kono basnaɗo jawkal duna ko naɗɗo jayge saasi woni kiitaɗo aaɓani yonani rimdude no lasle koltumbadi moƴƴiri dimo ko dimɗinaɗo jaylimo jeyɗo hoynani faslun fi zaraati wal haraf rewru so yondi ɗal doyre wakkiloɗo joome ko demal defi neɗɗo ɗono daña gawri andani towani foode so ɗaltimayo nangani suusa ceene so tawi ngatamare toptani ko allah jeyimɓe jeyurmede haaji toɓa ila heppude yidde adda anjeruttani oro hooloro jaɓeeri aɗa hawto ɗum ko ɗayre yaawi so soñaga rimɗa mofta hiisa timmani remoɓe oro jeeɓode waktuji keeri oro ndiwe sotte asakkeje tawde soñama mankani nguura so dañama oro kiroɗe deedi oro sakitine so huuɓi jooɗetake harde hanki naftani koldam ne hoyno tedduɗo heege aybi naddimo koldam surattenjo heege sañjanmo softani woro lonkije juuɗe mon kullonde meeɗani woro mbettire goɓɓe ɗon tawa wasɓe dillani mo ala seeɗa yawata seeɗa kaɗɗo rokkani joom seeɗa bettirɗo yanta e wasɓe leelani saɗa rokka yaada wan jeyi ma nden jeyɗo yamirma mo rokki ko jeeya fandata soko jeyɗo newnani oto bel poɗɗo waɗandema sibu leelde ɗum rokkudema dokkinteeɗo rokkatama so taɗɗo haajani kono gonirɗo wadde moƴƴere woto yeebo ha ɓaatina ha hiira ha weeta gayna janggo tawtani dokkuɗo suni ɓeydata dokkaɗo yawi mantata ɗaminaki rokka yawata jawɗo ko rokki nimsani ko woni gogarane dokkal yata walillahi dokkaɗo fiɓa dokkugol koye amru rahmani woto won bonɗo ɓernde fittuɗo nangowo wiya woppata allah yiɗi wondini ko muñɓe kaaɓani won laaɓɗo ɓernde danwuɗo yeeso belɗo jawɗo dokkal mbaɗirowo sibo allah wajata muñƴo haaɓani woto gone gajje ɓellon kaaɗi nder deedi woto gone ngayolon toowi ɓuuɓri woodani won gone noon e majjugon moƴƴani feewani won gone ñinge sefide sariyaji bonnani faslun fi sifati zaman tine yimɓe gonti liɗɗi nder maayo kala ɓurɗu sakkaña moɗa liingel so mawnani en ɗam boni ɓerde njoori ñamde kala jeentoyi njiya luɓoraɗo jawkal tawa canjiɗo foftani hebbindu ndereeru hiisaji ɗum ko ɗum jaral
ina iro jawdi tawa haarani foftani ɓornoro baɗon ñaka yen yewta kune gure gure ina soota tawa hiisaji timmani ganden damal arsukaji gasiiso gasani ustima heddi ko tuuben gila e ngal e termani ɗo doge waɗiɗo faye woodani yimɓe ngani ala ɗo jooɗe adunane ɓittiya jaani fulon ɗo wi ha tampi donki dadde baɗe jofe ɓe mbattine pingu docteur mere dogdu dandani ɓe eggi nattan woni hen ala fowɗo koɗi so wona ɗo nakkonde kaara gucco cippa karani ngototi gertoɗe telñoy faali tiro gayni bey nakkon mbaɗaɗa so ndugugol keewi cancani subalɓe kañi jawli sabi dengene liɗɗi kewani gawirde mabɓe ne keewi soko meeri nattani ngoron ndewi gese koppi nguura faafani hitande fo jikka heegene dinni ɓennani ñooɓukaji koppi makkaji tenge gayni ko ɗamina waɗa jikke fo bullogo leelani liyon kasi ciili mboriyon oli joori maarayal julli rafitomo beeli tuɗani ndewonne perferta joknoygol e joogol e unu demgol liyeji e boruji ne tambi poftani nguura hitti bagi satti bukki mbeɓaani miskinɓe torkiilo i tuubagoɓe beldani inta dokkale cuusal ko manore so fuyre jillani muñal e needi ina wallita ƴoƴƴo fuuyani gondale fahamugo manore so goosi jillani woto haawe moƴƴo mo bala o duniya jippiye mum yo haawe kisɗo mo najooje duniya mbaylani sibu so henndu loosi foori wuurat cate leɗɗe jaddi salinayagol tolaade jommani so liggey ariɓe corno so jangde ariɓe corto koɓe jangi fof naftara sibu deedi laaɓani saɗa haala anniya mbiya saɗa golla anniya mbaɗa ko ala anniya fewata tampintu naftani neɓinoɓe powni gadde garemo gasata joote kuɓe ndima laacel laamu fewani so laaminoɓe poftani laamanoɓe tampat miskinɓe torkiilo e awitiɓe dompani mi taƴaki yurmede koye sifatu zamanu gonɗen sarru e surura lomtotiroji gondani yo itu ɓittede waɗa yaajede diine daro yo nuttu kefeeru ñifa buuba hubbani yo allah ɓiltu ɓilinoɓe men o jomta jominoɓe men yo selluno e ñawɓe artirayaɓe contani fasalum fittabaki waddambur sinne koye ella goro koye bawɗo ronkani sawawa a ala ella dal jolo sanju moƴƴani miskino ƴakkowo goro mo wona laamɗo wona galo saylo hela galle muɗum lawgo leelani sibu ñamloro ñamale hebbina tawa noon ala fowɗo fawi koñe yoɓra hesere hinde tawa ngama nattani o sayko tijjani eli ɗali gomo wawi barro mo nangi wirdu tijjani yoɗal simme yaadani o sayko tijjani eli ɗali gomo wawi barro ɓe lefti to salabe woy kañum wawa ɗum tan ɓe jeehi ɓe kabriniraɓe sallah sallam o wi gaccidemo hen salaba woori noon natti hay wawde arde julde juma ha Allah jippini e salaba to aya haali haala makko aya jippiɗo e makko kanko salaba Allah ina wiya e aya e tabaraka wa taala wa minhum man ahada allaha لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سره ونجواه وأن الله علام الغيوب الله جبتني أون آية
ina e nder moɗon onon julɓe fodannoɓe Allah fodani Allah wonde so Allah rokkiɓe jawdi maɓe jaltin asakal min Allah noon mi rokkiɓe jawdi ɓe jamfima kam e komin pododirno minne mi yoɓiɓe ƴettude naafigagal tampunu ɗum e ɓerɗe maɓɓe hankkadi ko naafigeɓe tan ɓe gonata tububuya ala ko nafi ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu llaha ma waaduhu ha ñande ɓe kawre e am ɓe kalda e am koɓe lundani kam fodore yimɓe garti mbirtiti salabatu mbimo wayhaka salaba nazalat il aya aleyka wayhaka salaba aya jippima e dow maɗa ɓe kalnimo o huuli o ƴefti asakal o ari nenaɗo sa sallam o wi ar ƴeftu asakal hankkadi ƴefte mi jaaɓi yaɗo Allah wimo ala nde wonnone aɗo Allah sa sallam nani fa aqabahum nifaqan ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu llah andi Allah uddi damugal tuubuya hankkadi ɗum waɗi jaltine asakeje moɗon julɗo kay kala ko moftima yaltina hen asakal de sa teskaki a tinnaki noon tawde ko lewru gollata a yaltinta sa tinnaki tan a yaltinta so en jaltini asakeje meɗen so lewru korka ayi koren ya andu julɗo wiyata min mi wawi tan mi hoori mi ronki mi acci ala neɗɗo so ɓilima e korka hankkadi ɓilima tan sa ɓilima e korka a ɓilima tan hankkadi a ɓiltotako saabu sa woppi korka ñalawma foof garɗo a yoɓat ɗum to banggal sharia a yoɓat ɗum ñalawma o sa gayni yoɓde ɗum pawa hen ñamminde 60 miskineɓe ñalawma goto o so ñalawmaji ɗiɗi miskineɓe 120 wondude yoɓde ñalawma so ñalawmaji tati miskineɓe 160 so ñalawmaji tati hankkadi ko ni tan ha ɗum a ñamminat ɗum sa ronki ɗum tawa aɗa jogii dande nde kalfuɗa ina dawanma ina hirdanma ndimɗina ɗum sababu nde Allah ɗum noon ko ñalawma foof sa ronki ɗum ñalawma fof lebbi ɗiɗi korka tawa kadi na rewodira hay on noon rawa Ahmad wa Abu Dawud wa Turmuzi رووا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من حديث ابن مسعود أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من ترك يوما واحدا من رمضان لا يقضيه الدهر ñalawma goto mo goppuɗa e korka sa hoori aduna o foof gurdam ma fof sa hoori a yoɓata ñalawma o holko teski o teski ko yamirore Allah yamirore Allah nde yamirore Allah nde pirtuɗa tawi a hulani a hersani tinnoɗen e korka ka sen tinnima e korka timmini tinnoɗen e hajju hankkadi hajju ndewnen ɗum laawol ya andu mi hajjinine miɗa hajjina babam miɗa hajjina kawam miɗa hajjina mawnam tawi an a yahani ko mere ala baraji ala hay hunde ya andu hajju mo ala o hajju waɗɗaki ɗum hajju waɗɗoto ko jogiiɗo njoɓaari timmudi ina accidi koreji makko kono yona ɗumen o arewaka ñamande omo sembi laawol na holni ko oɗo hajju waɗɗi e dow muɗum mo ala o hajju waɗɗaki mo bamma so tawi ala hajju waɗɗaki mo an noon gollowo kellifaɗo ha dañi pas hajju an hajju waɗɗi ko an foti hajjoyde wona mo hajju waɗɗaki saɗa yiɗi nawde bamma noon ittu farilla ma dartu pasuji ɗiɗi an e makko jaadon kono so pas woni goto waɗɗaki bamma ko an waɗɗi sa haɗi hoorema a totti bamma o itti farilla makko an farilla o na rewma aɗa rewe farilla o so wona taw noon aɗa ɗaminima heppasuji ɗiɗi dokkama o kedroɗa oɗo
kono ko nawete jinnaɓe ko nawete tañi babiraɓe wappiñaɓe ko wona Allah darta hen wona Allah darta hen ko inde tan gandirta ɗum neɗɗo goto e men na jaɓa tagde biye temedere ujunere nawa bamum walla kaw mum wawata ittude ujunnaji nogas rokka mo yo waɗe haaju makko wawa ndeke noon o darta tan komi nawimo luttine kay so wi miɗa nawa kawam itti ujunnaji temedere tagui biye joɗɗo kos neldimo ujunnaji temedere anda omo jogui ñamade anda omo rewe goɗɗum ujunnaji temedere nde so yettima so wi aha min de ɗiyam hitande mi wawa yaade tan o tirtat kalis makko ndeke kay o jeeya kanko noon ko wawata yarude ko koko jeeyi ko a rokkat mo o jeeya so ñaam kanko jeeyi so woppu kanko jeeyi so sakki kanko jeeyi nde o fuɗɗa wawde nawde mo kanko kono so tawi an a rokkani mo so yahani tan ka keftowo a rokkani mo a rokkani mo e so a tawat goɗɗo kañum wiyanna jogo galle o e ko jinnaɗo ma omo jogui rewɓe gonga so tawi nene ma na toon aɗa waɗanamo e goɗɗo nan toon wona nene ma ɗum ko bamma waɗantamo on ɗum ko haaju makko sa neldimo o tawi o wawa o dañani ko rokki on no wima o wawa yaade a te tan tetta halis ma an kay a rokkan mo tan a felli tan dokkiramo Allah aɗa hajjinoyamo saabu Allah so heeɓi kalis makko o hajji a dañi baraji a hajjinimo tan ko dartanoɗa so waɗi ɗum e haajuji makko a dañi baraji tan a hajjinanimo e nder ɗereji ma ñalawma darga ma taw hen a hajjini bamma hayso yahani hunde rewnete e lawol ɗum ne kadi ndewnen ɗum e lawol so en ndewni ɗum e lawol ha gasi sifaji ɗi joyi l'islam ɗi en ndewni ɗum e lawol heddi ko ndentoɗen bakkatuji mawɗi ya andu bakkat mawɗo ɓurata dewgal karmugal bakkat mawɗo ɓurata dewgal karmugal neɗɗo so seeri joom suudu mum laaɓi tati lumbi arti wonditi e makko o koye jina o wonde oɗo debbo hañode o maayi so dañi hen ɓiɓɓe ne wona ɓiɓɓe ronoɓe hande noon heewi ceerowo ha taƴa hawra e cuusɗo Allah ɗaminiɗo e makko haalnamo ko hawni holko wiyatamo o wimo an a wiya seeri a harmini ko gaɗiɗa haalde o wi mi wimi mi seeri mi harmini o wiya ceer harmini o tawani ɗo dewgal ɗum noon harmani min mi anda ko itti e ko watti ko jaasi hen ko itti ko e ko watti ko mi anda ko jaasi hen o wi haramu o tawani dewgal kanko wi noon so tawani dewgal kay hankadi lumbi tan so haramu o tawani dewgal kanko o seedima haramu o tawani dewgal gasi tawani dewgal lumbi nafata kay ko haramu o tawi no tawi dewgal neɗɗo o ne dewgal ko ceerle tati ko ɓoggi tati wiyete dewgal Allah tabaraka wa ta'ala wi at-talaqu marratani ceergal ko ceerle ɗiɗi gartirteɗi so timmi tati artirtake hankadi at-talaqu marratani o yejjitani wonde ko laabi tati ko ɓoggi tati kono o wi ko at-talaqu ceergal ngal ina artire marratani ko ceerle ɗiɗi kono so timmi tati artirtake hankadi tawde noon so timmi tati artirtake a waɗi ɗiɗi hankadi heddi ko fa imsakun bi ma'rufin jogorɗa no moƴƴiri aw tasrihun bi ihsanin walla ceertira no moƴƴiri holi ɗum sa seeri gongol tan hankadi gasi
joni noon sa wi debbo mi seerima ten ɓoggol iwi ko ɓoggi tati wonno e junngo ma nayi dande makko sa wi mi seerima tan he ɓoggol iwi hankadi ko keddorɗa ko ɓoggi ɗiɗi ko ɓoggi ɗiɗi keddoriɗa so tawi a wi on kaltiɗi konngol a wi mi seerima ma yaltu galle tan hen ɓoggol iwi heddi ɓoggol gotol ngol ɓoggol noon ko ngol harlu ƴoƴa saabu ngol ɓoggol so ɓoccitima tan hankadi o ɓoccitimama o ɓoccitimama tan hankadi ngol ɓoggol noon wiyete fa imsakun bi marufin aw tasrihun bi ihsanin hankadi so tawi on baddi gongol a wi mi seerima hankadi ɓoggi tati ɗi fof gasi hankadi koma gorko goɗɗo tan daktota koma hankadi hatta tankiha zawjan gayra hankadi ko gorko goɗɗo tan lomboto hakkude mon so wona ɗum daktota koma joni noon sunna niiwi ina woodi ceergal gootal mbiyete mi seeri tawa ko tati ɗi fof ɓoggi tati ɗi fof na woni lawol goto ngal ɗo noon hayso ngal wona sunniyankeewal kono ko ngal cellungal tati ɗi fof jahata holi ɗum o anniyo o debbo o haarimo hankadi o yalti e makko hankadi o wonta wontude e makko o anniyo ɗum o seerata ɗum noon hayso komi seerima tan tawde o anniyaki artude e makko woni tatude makko